bandiraɓe fulɓe on calminama on jettama ko min so haaldata e moɗon jeeyaɗo selefere guidima hande eɗen sappo lewru wiitendu janvier Paris damal Amnesty International ɗo Paris ɗo addi min ɗo hande ko yimɓe waɗaɓe tooñaɓe waɗaɓe kasoɓe fof yoɓe goppita laamu minteruji ɗi tooñi yimɓe ɓe fof noɓe potiri ɓe mbaɗi ɓe kaso yoɓe goppuɓe ala fof ko mbaɗi eyyi sa yeehi kaso Bamako hande ko fulɓe meeɓe goni toon pullo tan e dow pullo ko yimɓe tooñaɓe ɗiɗo duuɓi fof eɓe coka ɓe ñaawetake ɓe cafretake ɓe ñammintake hay yimɓe maɓɓe jahata yiyoydeɓe to kaso to ɗum wona hunde moƴƴere Amnesty International toppiti e nder aduna he tan ko wallude yimɓe tooñaɓe ko ɗum Amnesty International toppitto ko ɗum addi min damal Amnesty International hande wonde aduna o fof yo tin Mali fulɓe ene tampina toon fulɓe civil ene tampina Mali civil en Mali fof no potiri wona fulɓe tan ene tampina e Mali Tuareg en safalɓe en fulɓe e leɗɗi kejjiɗɗi keddiɗɗi fof e ɓene tan mbare jamma e ñalawma laamu minteruji nena ndewe mabɓe ene mbaraɓe jamma e ñalawma minteruji Wagner en walla Africa Corps e nen tan mbara ɗi donsoji kuɗaɗi Allah nen tan mbaraɓe jamma e ñalawma taw noon ɓe mbaɗani ɓe mbiyani koɓe tooñaɓe ko ɗum addi min hande damal Amnesty International ɓeɗo yimɓe photoji mum ɓe jiiton ɗo dow ɗo Moussa Mara en Clément Dambel en Tata Rosine e ko nandi hen ɓeɗo fof ko tooñaɓe ɓe mbaɗa e kaso min ko guitam jiirumi kaso Bamako guitam jiirumi Allah ina seedi mi nanani mi haalnaka ko guitam jiirumi nde jaami toon ko pullo tan e dow pullo aynaɓe fulɓe almuɓe fulɓe jomen galleji en fulɓe ɓe nangi ɓe mbaɗe kaso Bamako jeehe kaso Bamba kala jaddu ɗum yo yaa kaso Bamako taw tan ko pullo 90% fof ko fulɓe tooñaɓe joom bitikaji en aynaɓe toɓe jiyema maale pullo tan ɓe ƴettata ɓe mbaɗma ɓe ñohma e kaso holko o boni firti bandiraɓe fulɓe ha joni oɗon jooɗi oɗon ballita ɗiɗo minteruji baroji yimɓe jamma e ñalawma holko o bone firti e nder Mali fulɓe Mali pine paame so wona ɗum on gaynati ko ni min mbi mballiton bandiraɓe moɗon daɗiɓe jamma e ñalawma ene kaptoɓe mballiton ɗo ko ni min mbi fulɓe Mali fulɓe jawanɓe jasɓe bandumen wonɓe Bamako ɓe gacce wallude ɗiɗo minteruji kuɗaɗi Allah eɗi mbara fulɓe jamma e ñalawma jawanɓe fulɓe jasɓe ene guitta jawɗele mumen ene dokka ɗiɗo minteruji ene cooda essence ene mbaɗa boneji fof ɗiɗo minteruji hay goto wotanani ɗi mbaɗi ko kudeta ɗi gari ɗi laamori en laamu doole forcé dictature militaire ko ni wiya bandiraɓe fulɓe wonɓe postoji paame natte wallu ɗiɗo minteruji bandiraɓe fulɓe aynaɓe remoɓe wonɓe nder ladde gimmuɗe mballiton bandiraɓe moɗon fulɓe habtotoɓe nder ladde ɓe mballiteɓe wata jaaɓe ɓe bonnitanono Amadou Koufa walla wata jaaɓe ɓe bonnitanono Mamoudou Bari walla neɗɗo goɗɗo ko yimɓe meɗen ko bandiraɓe meɗen soɓe giwi hakkude men e laamu ngu ɓe mbaranen haalaɓe paame ɗum bandiraɓe fulɓe gimmoɗe datoɗon kaptoɗon ko ni mbiyat ɗon wata kule on kuli on maayan on jamɗi on maayan ko ni mbiyaɗon bandiraɓe fulɓe paame ko aduna o yahata e dow muɗum ko hare woni toon leƴƴi keddiɗi ɓe goni tan ko e yimɓe men eɓe mbara ɓe pewjana en tan ɓe ndendina kalisaji eɓe cooda kaɓore ɓe mbara tan ko ɓi pullo hol bone ko jaɓan toon ɗum jam bandiraɓe fulɓe haala ka juutata on jarama on calminama